weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to Magama to Wali to Barkewol to Kajela Zakaria to Ngabu to Wulieje to Taktake to Boruji to Samba Kanji to Wompu to Melga ko on to Jarebe ko on takkusan jula ha e nder galle ceerno Ibrahima Diallo to Boutanda e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Wula Abdel Aziz mennoɗo wonde hoorejo leydi ndi e oɗo saaha kala gonnoɗo e nder kasoji ne tawi tigui to hôpital militaire mo Nouakchott wona karɗo cellal to leydi Sénégal compagnie Air Sénégal ɓe koliri tigui ɓe keeɓi lanandi o ka kessa pulka hinde à 220 par 300 to leydi Mali jango wat boniɓe mbaɗi tigui seɓɓiti e mbaɗi tigui e dadiɓe leydi ndi ɓe hinde fama ko famdi kala koninkoɓe nayo mbasi hen pittali men to leydi Côte d'Ivoire greffe des fois woni tigui ƴettude heñere neɗɗo watta e heñere goɗɗo taw ko greffe gadano baɗɗo réussi waɗama e nder leydi hen to leydi Madagascar ko sagataɓe tato nangga waɗan dartonoɓe trafic or lengo ɓe tawrama ɓe jogui 49 kilo or mo lengo bisimilla mone ketki hoto dirte joni janiren The Bluetooth device is ready to pair. Maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa Maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mo ha timmi mbaɗaɗo rekkoni mondialement Maître Adama Baldé ene safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirola kista fibroma dogam sita miñom rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e sattoraɓe musidɓe tedduɓe sun kala Maître Adama Baldé ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longal joom istinjaba ha timmi Maître Adama Baldé ne yawrani ɓen joguiɓe caɗele kayitaji ronkuɓe hebde kayitaji ha tengte wonɓe Europe jokkodire Maître Adama Baldé joni yittuɗa hoorema hano hannirta ni Maître Adama Baldé ne yawrani ɓen wonduɓe gorko ladde walla debbo seyɗani omo yawrani ɓen sattoraɓe dewle joguiɓe caɗele arsigaji e joguiɓe caɗele hakkude mumen musidɓe tedduɓe e gollorɗe men kala Maître Adama Baldé ne wiye neɗɗo yo tinno kala kene waɗa yo yurno saɗa naata e hoɗande yurno saɗa naata e ɗengal yurno kala ko mbatta yurno sene moƴƴi naata so moƴƴani ƴewana ɗum feere walla goppa Maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi labde reedu malaɗo wune caggal nde waɗi tour du monde e oɗo saaha joni mo tawe to Dakar to leydi Sénégal to Mbacké legal bitegal Mbacké Dembo sara daral baali so tawi a waɗi 77 351 77 23 walla waɗi 77 949 73 83 walla waɗi 77 454 27 09 walla kadi waɗi numéro makko bureau ji mbatta ko 33 976 12 00 ma hemmo ko ɓuuri yawde ko ɓuuri yaccade Maître Adama Baldé ko labɗo reedu malaɗo wune sa yi to hello YouTube a waɗi Maître Adama Baldé jinganen Fuladu ma yi toon golle paydude ɗe waɗata Maître Adama Baldé ko labɗo reedu malaɗo wune mbadden jawdo faade makko hayo bela mi dañi bela ko ɓatake ummorade docteur Djiby Sow le grand guérisseur docteur Djiby Sow ko safriyanke wittiyanke safruji fina tawa le grand guérisseur ene safra fiji kewɗi ɗi jiida cirola kista fibroma dogam sita nioma prostate rewɓe ronkuɓe ɓesnude e rewɓe dartoraɓe kala
omo safra asmo ɗojjo duumiɗo keeceje musoje koyɗe musoje omo yawrani kadi ɓeɗon koɓe hebde kayitaji eɗon koɓe hebde golle so tawi a jokkodiri elo grand guérisseur docteur Djibiso joni joni jiita hoorema hano hannirta ni omo yawrani ɓen wonduɓe weddaɓe korte wonduɓe dabruji ɓe arsigaji men uddi omo yawrani kadi ɓen wonduɓe gorko cheyɗane walla debbo cheyɗane docteur Djibiso le grand guérisseur en andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe to galle makko galle kesso legal plateau sara antenne Tigo caggal bureau ji Samaleka numéro ji makko téléphone ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 351 28 92 numéro makko WhatsApp ko 00 223 70 85 72 49 47 mbiɗen ko 00 223 70 85 72 47 le grand guérisseur docteur Djibiso so tawi a yettima wuuro Kidira kala mo namdiɗa ma adde ha jettoɗa kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alkamisa capanɗe tati lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho habaruji men e ɗemgal pular ɗo e habrude he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba ene nangani on karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbirɗen gatini kabaruji men to leydi Mauritanie pudorɗen Sidi Wula Zahaf e gollidiɓe mum ɓe kolleri alarba hanki o nogas e jeenayyi e lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho wonde ko ujunnaji ɗiɗi e capanɗe jeetati e jeegom mo neɗɗo kolkisa e nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi ɗi hena ujunere e temedde jeegom e capanɗe jeenayyi e jeetati ko teste biteɗo TDR woni teste jawɗo o temed tati e capanɗe jeetati e jeetati ko PCR woni teste laboratoire e nder ɓen noon hen temedere e capanɗe jeegom e jeenayo tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso coronavirus e so tawi noon ko nokkuji ɗi ko nema ko yimɓe ɗiɗo ayyuna ko neɗɗo goto kiifa ko neɗɗo goto ka hayɗi yimɓe tato magama ko neɗɗo goto mongela ko yimɓe tato bogge ko neɗɗo goto butela mita ko yimɓe tato wadanaga ko yimɓe ɗiɗo wadana ko neɗɗo goto Nouadhibou ko yimɓe tato Ngabou ko yimɓe nayo Woulienge ko yimɓe ɗiɗo Sehil Babi ko yimɓe ɗiɗo to witte Bira Mugrina ko neɗɗo goto ak Jouza ko yimɓe ɗiɗo heddiɓe ɓe kala ko nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to Nouakchott legal Tafrak Zéne ko capanɗe nayo e jeenayo Arafat ko nogas e goho Toujinine ko sappo e jeenayo Teyare sappo joyo Dara Naïma ko yimɓe sappo Liksar ko yimɓe sappo Riyad ko yimɓe jeeɗiɗo Elmina ko yimɓe joyo Sebha ko neɗɗo goto en ɓeydi tigi rafi o teskama tigi ene ɓeydi no feewi e oɗo saaha joni e nder leydi he e nder ɓe cellano ɓe capanɗe nayo kefti cellal mumen ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni fedde hujjikintoɓe mennoɗo wonde hoolejo leydi Mauritanie hono Mohamed Wula Abdel Aziz gonɗo oɗo saaha kala e nder kasoji ɗi Nouakchott ɓe kolleri tigui wonde oɗo saaha joni kiliyana mabɓe woni Mohamed Wula Abdel Aziz wona karɗo cellal no feewi ene foti ɗaccitede yaaha caggal leydi e mbadi évacuation yaaha safroyade ɓe kolleri noon alarba hanki o heɓi musal woni ko wiyete malaise e nder kaso makko to ko adi kay komo ƴette omo nawi ko ɓuuri yawde e yaccade to hôpital militaire mo Nouakchott e oɗo saaha joni noon ko tono tawete ko antirɗo ko lifti collectif o woni fedde hujjukinte makko ɓe noon namdima tigui nde woppitte ko ɓuuri yawde e yaccade o yaaha caggal leydi siftinde on noon kene wona lebbi jeegom joni kanko Mohamed Wula Abdel Aziz mennoɗo ardade leydi ndi hujjukintoɓe makko kolleri tigui omo tawe nder kaso ɓe kolleri kadi condition ngaji no kirani haydara hen ala ko rewi lawol ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie Mohamed Lemine Wula Dahim ko jagorgal kalfinaɗo ko fate jangde kalfinaɗo ko fate finance leydi ndi leydi Mauritanie o holleri noon wonde ñande talata ɓennuɗo o holleri ñande talata ɓennuɗo nde wonde tigui jobdede gollotoɓe e cuuɗi cafri ɗi woni ko wiyetele personnel de la santé koko ɓeydete ha 30% e nder temedere kala
pulaar ma ɓeydan hen capanɗe tati o holliri kadi ko noon kadi wonde ɓen jangguinoɓe école aji ma indemnité mumen ko fate de la crème ma ɓeyde ha 50% ko fate indemnité mabɓe ko fati tigui e équipement ma ɓeyde ha 100% o waɗi noon o waɗi nden haalande koye saaha kay nde o jooɗino ko fati kay e haalde ko budget général mo état mo leydi Mauritanie pour hitande 2022 wondande waɗande kay approuvé to parlement leydi Mauritanie e kollidi noon hitande hikka o noon on budget ɗima tigui capanɗe jeetati piccala 5 milliards taw ko haalisa goya e limore hesere nde o holliri noon massa salarial mo leydi Mauritanie en 2019 wonno ko 129 milliards taw ko haalisa e limore hinde nde hitande hikka nde noon massa salarial mabɓe yeehi tigui ha 200 milliards taw ko haalisa kiddo o holliri kanko ministre o wonde kay ko golɗo waɗi tilawol ɗiɗiɓol e nder hitande wotere ko gollotoɓe e cuuɗi cafri ɗi ko jobdede salaire uji mumen ene ɓeyde e nder hitande nde wotere saabu kay o holliri hitande rawane nde Mohamed Cheikh Ghazouani holliri no tigui wonde ɓe ɓeydanama ha 30% e jobdele mabɓe ɓe ɓeydanama kadi yanñinere ko fati primaji de risque e nder fannuji kala o holliri kadi rawane kanko Mohamed Cheikh Ghazouani waɗino faveur wonande kay ɓen jangguinoɓe école aji taw kadi waɗinoɓe ko wiyete généralisé ko fate indemnité ji mabɓe de la crème wonande kay directeur uji kala wonɓe nder école aji fondamental ha école aji secondaire kala o waɗino ɗum kadi o wattino ɗum kadi wonno ko lebbi 9 ɓe keɓatno o watti ɗum e kala hitande lebbi 11 kala eɓe keɓa tigui on indemnité de la crème ha joni kabaruji men demgal pulara e nder leydi Mauritanie ha joni Mohamed Cheikh Ghazouani hoorejo leydi ndi janoɗo kay e jillumum gollal ngu balɗe tati e nder leydi Algérie o arti alarba hanki o e nder naccota lamorgo leydi makko o tawi noon ene ari jaɓɓade mo to bowal laaɗe diwoje ngal ɗum si naccota hoorejo jagorɗe leydi ndi hono Mohamed Ould Bilali wondude ministre secrétaire général de la présidence de la République wondude ministre de la justice et ministre de la défense nationale wondude chef d'état-major particulier de la présidence de la République wondude tigui et directrice adjointe cabinet président de la République e wali nokshota banggue hirnangue wondude kanko hoorejo leydi ndi noon nde o yahatno mo yadno e sete timmuɗo no fewi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen laamu leydi Mauritanie ɓe jonni no fewi ko fate gartal Goski Kana Hamidou Baba gardinoɗo landa wiyete kam CVE woni coalition vivre ensemble janoɗo safroyade to hôpital mo Las Palmas e nder leydi Espagne Goski mum artira kikiɗe hanki o e nder leydi Mauritanie ɓe taƴino laamu ngu noon taƴino sete timmuɗo taw ko sete officiel woni tigui ɓe catino sete officiel taw ko on noon kalfinaɓe ko fa délégation officiel kalfinaɓe ko fate jaɓɓade Goski ki on délégation noon ardina ɗum ko Dame Wula Amar Talem kañum woni jagorgal kalfinade ko fate diine e jangde lasli woni tigui l'enseignement original wondude e biyeteɗo Abdourahmane Wula El Hassane on ko kañum tigui woni wali nafcota banggue hirnangue yimɓe hewɓe kadi taw ko ardiɓe landaji dawrugol kollirama tigui gaari ha to bowal laaɗe diwoje toon gam jaɓɓademo o juula hanki noon koto juma wiyete ko Juma Ibnu Abbas mo nafcota hollirama noon yimɓe hewɓe nottima hen Allah kewala yimɓe kikiɗe hanki o hayso ñorgo weddama mata leydi Allah kewal yimɓe hewɓe kadi cettima e makko moƴƴere cettima makko kadi wonde neɗɗo jaam yamiwo kanko kana Hamidou Baba eɗen mbiya tan yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna eɗen mbiya kadi yo Allah lomtina ha joni kabaruji men demgal pular to leydi Mauritanie jayande taqaddumde holliri tigui alarba hanki o no gasi jeenayi bowto hitande ujunnaji ɗiɗi e no gasi goo ɓe teskima cuumu e nder leegal bitegal tafrak zeyna to naksoto e nder cuumu o noon yummiraɗo galle wasi hen fittandu mum o wonno e sukaɓe makko tato sukaɓe ne cuumi hen mbarmi hen barmanɗe muste no fewi tawa juuɗe safroɓe e mbadi service d'urgence yimɓe hewɓe noon tawdiɓe kolliri tigui sapeur pompier woni koninkoɓe faabu ɗeɓani yettade cuumu ngu ha joni kabaruji men ɗemgal pulara
ha to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinade ko fate cellal aden kañume gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui alkamisa hande o wonde e nder waktuji no gasinayi cakkitiɗi ɗi ko ujunere temedde jeegom yimɓe jeegom kolkisa e nder ɓen noon hen temedere capanɗe jeenayyi e jeetato tawama e jaadi ko fiɗaɓe covid sappo e jeenayyi ene qime tigui ha 12,32% hen goto contact suivi ɗiɗo ko cas importé woni ittuɓe ɗum caggal leydi toɓe nanga koto aéroport Blaise Diagne temedere capanɗe jeenayyi e joyo heddiɓeɓe kala ko communautaire woni hay goto mumen anda to ƴetti trafi o e nder ɓe cellano capanɗe jeegomo kefti cellal mumen capanɗe jeegomo neɗɗo hefti cellal mumen hen nayo yimɓe cellanoɓe kadi hen nayo no tampi sanne hay goto noon ala mo rafi o yooɓi leydi Sénégal ene yaare oɗo saaha joni capanɗe jeeɗiɗi e nayyi ujunere e temedde jeetati capanɗe jeeɗiɗi neɗɗo winditiɓe doggol corona hen capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi ujunere temedde capanɗe jeetato e yimɓe ɗiɗon keftino cellal mumen ujunere temedde jeetati capanɗe jeenayi e neɗɗo ɗum woni ko hawlela diala ñalawma hande o kadi ɓe jogui temedde nayyi e capanɗe jeenayi e jeeɗiɗo heddiɓe e juuɗe safroɓe wonduɓe e moroso coronavirus ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen compagnie aérienne Air Sénégal ɓe jaɓɓima alarba hanki nogas jeenayi boto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho sanga 5h35 minutes kikiɗe avion mabɓe kesa pulo e nder tarmaka militaire mo aéroport Léopold Sédar Senghor ka juuri noon ko yesso Macky Sall hoorejo leydi ndi e yesso mawɓe ardiɓe compagnie Air Sénégal kala e gardogol directeur général Air Sénégal hono biyeteɗo Ibrahima Kane kaɗo lana noon kaɗo lana kesa noon kaka hinde a 220-300 Macky Sall hoorejo leydi ndi o inirika tigui kaɗo lana juuri ka hanki Macky Sall inirika ñokkulo koba noon ko yiddede wadde teddugal woni rendude hommage ɓesgu keddugu naaɓe kala e yimɓe région sud ouest o kala teskaɗo tigui ko nokku tourisme e nder discours makko kanko Macky Sall hoorejo leydi ndi o holliri tigui e nder ɗiɗo duuɓi tati ko fate flotta laaɗe diwoje lumboto leydi Sénégal lumbotoɗe tigui e nder duule nder weeyo e oɗo saaha joni ɓeydima ƴellitima hano hannis ni e nder ɗiɗo duuɓi tati o holliri noon ɓe kolliri noon kaɗo lana kesa tawa kadi ko kaɗo lana kesa ɓe leydi Sénégal heeɓi ɓe kolliri tigui to wendi makka ene qime ha 1.5 piccala 5 métre taw ko to wendi so tawi ko juutendi makka noon ko 36 métre e ka hakkidi kadi to banggue consommation saabu kay par rapport laaɗe ɓe jogui kam consommation makka ene qime ha moye 25% to carburant e ka famɗi dille no fewi kadi par rapport dille laaɗe keddiɗe kanka noon dille makka on yeehi tigui ha moye 50%. ha joni koye on fannu keddoɗen Macky Sall noon waɗi discours muɗum pattamle miijo yesso capanɗe joyi suka Sénégal naaɓe taw ko arnoɓe jaɓɓade lanaka ɓen noon ko sukaɓe kay wonɓe heblede oɗo saaha joni fodɓe kay ɓe hen ko wattude nogas ko wattoɓe dognude laaɗe diwoje hen capantato heddiɓe ko witeɓe technicien ɓe kolliri noon ɓe mbaɗat tigui ko formation mo duuɓi ɗiɗi e nder leydi Sénégal ɓe keeɓa licence mabɓe caggal ɗum noon ɓe nawe tigo leydi France jokkoyde toon jangde mabɓe kaɗo lana kesa ka hinde a 220-300 ina waɗi capanɗe tati e goho capanɗe tati place woni 33 siège e nder ɗina place uji noon hen place uji jeetati ko wiyete classe business woni tigui to biyeji ɓurɗi tidde woni temedere nogas e joyi place keddiɗi ɗi kala koɗi hinde économique Macky Sall hoorejo leydi ndi noon e saaha o holliri noon e oɗo saaha Air Sénégal ene jogui avion ngaji jeenayyi hen ɗiɗi koɗi Airbus A330 tiré 900 neo hen ɗiɗi ko Airbus A331 ɗiɗi ko Airbus A319 ɗiɗi ko Airbus ATR 112-600 yantude e kaɗo lana kesa aka joni ka hinde A220-300 o holɓe kolliri kadi wolle kaɗo la ɓe kolliri o holliri kadi kala yontere Air Sénégal ene jogui ko famdi kala capanɗe jeeɗiɗi e jeetati ya garta woni volon hakkude ene yaaha e nder nogas go destination e nder windere nde to Afrique to Europe ha to Amérique kala yantude kay e ligne domestique régional et international ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen en kalino hanki e nder kabaruji men cuumu wannongo to société biyeteɗo EMG woni établissement Mbaye Gueye to legal biyetegal cité des hommes taw ko société halfinaɓe ko fate yeyde autoji ɓe kolliri noon bilan ko fuɗɗi yaltude e ko boni e cuumu
ngu hollirama tigi ko otoji nayi cumi hen ha wonti lalade ɓe kolliri noon e nder waktuji capanɗe e nder mintaji capanɗe tati tawa cumu ngu ñippama hano hannit ni e darde ɓeɗon witeɓe sapeur pompier en ɓe cuwandu taw noon holko saabi cumu ngu ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen dadiɗo goto mo hinde sapeur pompier teɓama ene jogui kiloji nayyi drogue mo hinde chanvre indien ko gendarmerie nationale kañum teeɓimo ɓe nanguidimo noon komo wondi e sakata gorko goɗɗo kamɓe ɗiɗi nangoɗa kanko sapeur pompier ɗon yaare duuɓi capan tati e tati o golloto koto mo golloto koto 4e koto 14e compagnie mo Rufisque ɓe jiiti drogue o noon ko nder galle makko sapeur pompier o noon ko kanko yiɗoto yikkili naɓe omo tawe kamɓe ɗiɗo kala noon e oɗo saaha joni ɓe tawe yuuɗe brigade de recherche ko hande ɓe poti ɓe daroyade yesso procureur de la république ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Macky Sall kala hitanen teska tigui ñande capantati e goho lewru décembre omo heewadde discours makko à la nation tuggi 2018 noon faade oɗo saaha joni kala nde o gayni wadde discours makko à la nation omo heewi tawde journaliste uji ne paadi mum o wadde mumen kayen kuccam woni tigui face à face hitande hikka nde noon ɓe kolliri tigui wonde ɗam kuccam woni on face à face waɗata hitande hikka nde caggal so gayni wadde discours makko à la nation ko ɗon o fatata nder galle makko nder suudu makko yimɓe hewɓe noon lundiyankoɓe kolliri tigui ko dogɗo kay yidde wappade ko fate namde ha tengti noon caɗele guurare oɗo saaha joni nder leydi hen guila kay ngabbugol cogguji ngakkugol ndiyam e gueɗe kewɗe goɗɗe o hollirama noon yimɓe ɓattiɓe mo noon kolliri tigui haadi Macky Sall haddemaɓe kuccam kay ko ɓoyata ko fate sumgoji taw ko sumgoji régional o faadi tigui ko haɗin sumgoji jontan o waɗa kuccam makko tawa kadi ko hakkude makko e ɓen jeydiyankoɓe ha joni kabruji men ɗemgal pularam seno mimata leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗeɗen jeen ha to Sikasso alarba hankino gase jeenaya lewru bawten hay sagataɓe joguitiɓe ha teddi kañumen mbaɗi janggo mumen e brigade territorial de la gendarmerie mo ñana ene tawe nder région mo Sikasso hay neɗɗo goto mayani hen kono noon kam hollirama ɓe duppi poste o ha wonti woni poste o ñeena noon tawe tigui capanɗe jeetati kilométre hakkude mum e Sikasso e dow lawol bitengol route nationale numéro 7 ha joni ko leydi Mali keɗoɗen jeynata to Banamba ne tawe do nder région mo Kulinkoro tonne ko jihadiste en e ɗaƴi ko jihadiste en taƴata toon sariyaji mumen e kañum tigui ɓe uddi toon école aji kewɗi ɓe kadi sukaɓe jangde tubankore woni français ɓe mbiyata kadi ko ɓen rewɓe yo murno ha heddo guite mumen worɓe kadi ɓe mbiyata ɗumen ko hay goto hoto fembu waare mum moni foof yo waɗa waare mum ha wayno Abdoullah Bokoum ni kadi kala joguiɗo pantalon yo dottu pantalon mum ha lessa ha yetto kolɓuli ko ɗum tigui woni saria mabɓe e kala saaha noon militaire uji ɓe leydi Mali ɓe hinde famani ke wadde toon patrouille mumen gam ka yidde riwtudeɓe ɗon ɓen seɓɓitiɓe hollirama noon eɓe pelɓodiri eɓen fama felɓodiri toon tigui e ɓen daddi ɓen joguitiɓe taw ko seɓɓitiɓe oto ɓe kolliri noon ɓe duppiniɓe oto goto ɓe teeɓima kadi wat boniɓe nayo walla seɓɓitiɓe nayo ɓe kolliri kadi wonde civil goto wasi hen civil goto gañuma hen taw nawama to dispensaire mo Tubakoro ha joni ko leydi Mali keddoɗen to rewɓajo hirnangue leydi Mali toon noon ko seɓɓitiɓe mbaɗi jangu mumen jangu musku no fewi e tadiɓe leydi ndi ɓe hinde fama woni forces armées malienne ɓe mbari militaire uji nayyi ko e hollude ɓe mbari militaire uji nayyi ɓe mbarmini kadi kene ɓuura militaire uji sappo woɗɓe mbarmi hen hono no holliri kayim bilan taw ko dadiɓe kolliri bilan o ɓe kolliri noon e kala saaha e nder nden falleɓe kewadde janguji mabɓe jangu ngu noon waɗi koto nokku taw waɗani keerol hakkude mabɓe e leydi Mauritanie ko militaire uji ɓe base Nara kañumen tigui jana woɗɗani keerol hakkude mabɓe leydi Mauritanie ko ɓoyani ko kadi ɓe mbaɗino toon janguji mabɓe ngun jangu sakkitigu wonno ko ñande sappo ina ya lewru novembre ɓe mbawino yoɓade toon pittali militaire uji nayyi ɓe joomi ɓe mbarminoni kadi fodde sappo ina ya militaire ɗum noon wonno koto wuytego guire ha joni kabaruji men ɗemgal pular alarba hankino gasi jeenaya lewru boti teno junnaji ɗiɗi e nogas goom fuɗɗima ñawore militaire woni tigui justice militaire to siège juridiction 6 légal bitegal Dar Salam e nder commune 3 mo Pamako jommatini yen e civil en hewɓe tawa kadi ko tumaɓe nangaɓe on fannu kañumen kala puɗɗima darade yesso juge yettinde kay tawɓe hen noon ko ƴettinoɓe hen ko ƴettinoɓe laamu ngu walla yennunoɓe laamu ngu ene waɗi hen kadi nanguiraɓe ko fate vol taw ko fate arme e oɗo saaha noon ñawore mabɓe fuɗɗima ha joni ko leydi waɗi keddoɗen
henam leydi Canada walliti ministre la ministère de la santé mo leydi Mali capande tati e jeegom oto mo hinde pick-up double cabine ɗina otoji noon jeeɗa mumen e qime ha temedde jeegom million taw ko franc CFA madame Djiminatou Sangare ko kañum ñawni jagorgal kalfinade ko fate cellalade o ƴetti kele ɗe noon e ñande nogas ɗiɗi lewru bowti hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas go gonde noto direction générale de la santé o heeɓi coktirde otoji ɗi noon koye juuɗe biteɗo François Picard o noon ko kañum woni chargé des affaires to ambassade mo leydi Canada tawteɗo to Bamako ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar seno mima to leydi Mali ko to leydi Côte d'Ivoire paɗen neɗɗo gadano waɗede kay ko wiyete greffe des foies woni tigui waɗnede heñere ɗum noon taw kadi ko greffe baɗɗo réussi neɗɗo gadano waɗi ɗum waɗama e ndera leydi Côte d'Ivoire ɗum noon ko woni ngalloɓorin première fois greffe des foies réussi e ndera leydi hen ko équipe docteur eɓe taw ko docteur eɓe Côte d'Ivoire naɓe wondude e docteur eɓe Égypte naɓe kañumen tigui mbaddi junggo e fano hooɓe mbaɗi oɗon opération mo sellano o noon heeɓi greffe keɓɗo greffe o hollirama tigui e oɗo saaha joni ne wi weng selli mo yara duuɓi capanɗe jeegom ko noon kadi loddonere woni dokkuɗomo one kañum e hoore mum ene tawe jaam oɗo saaha opération noon waɗi ko talata ɓennuɗo nogas jeetati booto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ardi opération noon ko docteur biteɗo Kelly Etine kañum ardi opération ɗum waɗi ko nder hôpital mo Treichville mo Abidjan équipe docteur eɓe noon hollirama koɓe capanɗe hollirama tigui koɓe sappo e jeeɗiɗo docteur hakkude Ivoire naɓe e Égypte naɓe koto leydi Madagascar takkitorɗen to Madagascar sagataɓe tato teɓama tawa hen ɗiɗo ko Madagascar naɓe ɓe teɓa noon ɓe dartori ko wadde trafic or eɓe gujja or e nder leydi hen eɓe nawa ɗum caggal leydi tawa déclaraka douane kamɓe ɗon ɓe teɓa tigui koto boowal ladde diwaji international to Moroni ene tawe to Comore talata ɓennuɗo o ɓen tawrama noon eɓe jogui capanɗe nayyi e jeenayyi kilo or mo lengo mo hinde lengo musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceero ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e habridde he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba karallagal ko Saydou Abouba ketti malaki jaam yo jaam Allah jogom jogo on